Noddi Lamine. Noddu Lamine inna yo aru, yo aru mayni. Lamine! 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 Lamine. C'est bien. Bon. Allez, nañ ndaaren s'il te plaît, ka suudu nan. Léegi sa biir donc. O yejjitaali hay fuy? May, mi fof mi yejjitaali fuy. May, mbaɗa anndi mi yejjitaali. Dieu est bon. Non, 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 c'est bon, la man. Lamine, jooni a atti makiyaade? Ah, makiyaaki de, ko ɗum ni, ɗum ɗo, na maquillage ni? He, Lamine. Awa, a hulɓinay la woni. A watti makiyaade jooni kadi? Ko honto ittuɗaa o maquillage? Sina hara ko bisaab on soodi kon naane. He, a Lamine, a Lamine. Bisaab on. Eyi ko. Ɗan ñan tigi ɗum yurtano ɓaarano waɗira. A ɓelan wuyi. Lan wuli an ta taw ara ko ɗum jokkuɗa ka saare an kadi. Yaade golle ara ila. Nana, Monsieur Diallo. Ɗum on falton wonande ɗo, kono hara miɗo annditi. Kadi. Lan anndi sanga ɓadiɗa ala wo, hay mi woni faala lan haala. A faami? Lan yiɗi ma non. Mi anndaa taw de. Ko tanjini no si mo on yongo on salotaako ɗum. Ah, wowa, sey harana ko mo wata salaade. Mi saltaako ɗum. Mi faala. O chambre mo marɗen ɗa fii hoɓɓe ɓen. Kon mi faala yo ngaccu mi woncita nder ton. Artiren ɗon so fe jongara o looga ga. Tuma kala o yoɓugo makko paase o yaha o arta. Hara no wondi e problème. Exemple no woni ɗen ɗo ni si mi nawni kadi jooni. Ko mbo wata la nafde ka laptan mi jata. Ah, Sali. Ɗani ko mi faala. On ko gollo men non ka. Gollo men. Awa o wawata luusude ka nder galle ga, accu o ara, o golla, O hoota famille makko on humpito ko no woni. Est-ce que ɗa faami? Min ko ɗum ɓural lan. No woni non gollirde han fen ɗo ni, ni, ni. Yo continue non golle makko ɗen. So ari o golli, o immo o hoota. Bimbi o dawa arde si en cas, si goɗɗum yanti, si mi ala gal ay noddude. Sey meɗen wondi o aray. On anndi ko mi faala? Mi annda. Saga on accu e wara o wona ga. Fii wonno onon so tawi o kanko wala on ɗumannaade mankude nder ga, wona petit course e buyno nder ga. Piiwo e buy kadi en waawi mo nelde ga, hara na innugo ko be goɗɗo waɗa. Accu wara wona ga. Ɗa anndi gonno, ɗa anndi gonno. Mi annda. Min haaju an ɗuuɗa yogo e sina dogingol. Mi faaltaaki ya haalnan huunde mi salo. Est-ce que ɗa faami? Ah, sale. On kadi acce moodi o ara ga. Fiyanam sey Diallo ɓay ɗon anndi o salantaako la. Accu ara wona ɗon woncita ɗon. Jooni na problème non ka. Problème ala. Na ɗum faalla? Ɗum nde mi faala. Ko ɗum faalla? Jooni problème ala waɗi ɗum. Ah, jooni. Nani? Action. Sale, ko ɗum waɗi? Ay, hunde. Walla way. Ça va. Non. Accu di. An haati a waali ka nder ga, a nayi. Oh, ɓandu mi boni, mo ƴaamde seeɗa. Alaa to. Ano directeur jon non? Mi wona ko makko tan. Wo kon ɗum kadi? Jaɗe toon mi wolana. Ha, mi alaa woni. Awa, an nele woni. Mi jaɗe tun, min mi na sikkude a nawnu. Mi sel nanu non kadi men no ko. Awa, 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 geɗe. On hokkay lan non 200 000 si mi wolani on nouvelle on taw. Ka ko 1 million. 200 000 tun? Ah, a ƴeewi kadi 1 million. Mi ƴeewi. Ah, man ndi o nouvelle ma ɗo aray no moƴƴi. Joni problème ala, c'est ko nouvelle welora, maɗanima 2 millions. Ok, problème. Hannde mi yawna ko hôpital. Docteur jongini ko mi reedujo mo 3 semaines. Accu goy. Billahi. Non. Yeah. Wo ka reedujo? Ko mi reedujo, no ɗaagol carnet am o. He ko am. He. A hannde kadi mi annda kono mi gerta. Fii on? Non, o nouvelle ɗo weli lan vrai vrai. Parce que ko ɗum en fof ɗaɓɓuɗen. Awa hannde la weltani Allah. Hakkunde Allah. I ɓennude noon kadi yen continue ka. Continue. Reedu, reedu. Haa mi huɓɓina o toon mahinga golle. Hiɗa jooɗi ɗon, omo yiya haalnala. Ko sabbi on ɗum sanzaade, on anndi ngal. Fayda ngal, depuis mi fuɗɗi ngal doginde ngal, si on jottanaaki ngal, ngal oto. Jooni noon hino ñalli, ko leer on woni. Jippi yaa ɗaɓɓanaa taxi. Imo, ɗaɓɓani an taxi, ɓaade ma mi yaa golle. C'est bon, c'est bon. Putain, mi retard. Jooni ndaaruno ɗum annorɗaa oto. Min miɗa yaade ƴettoya taxi dow ga. Jooni noon, patron. On. On ndaartano mbuuɗi seeɗa, mi naɓa ngal ka garage. Ngal no duwa. Naɓu ka wowɗo ngal o wattude. Si a naɓi, aynamo ko min, ko ɗum anni wata yala ka biro. A faami? On anndi nokka ngal wonɗo ko mangal pooɗe, mangal duñe si ngal yaha. Yo ngal hewri tun ko garage mum. Noddu Moussa warna ngal. On ares ko 50 mille acci on. Naati ka suudu, ina ɓe nga yo jonde 50 mille. Kono sikka kanko ko waɗa barki quoi. Hannde ko ɗo min Allah tali fof si Allah jaɓi. Min defa haa min defa. Min defoya noon kadi. Wara oto a ɓenni. Wala min naawuɗa ɗo quoi. Fala maccude ko mi yaafo haa ɗo. Aya, yaafata ka. Mi yaahino kafe. Kono bane faala. Mi mana falayde ko yere a faamaani ko ɗum faala, ka faala mi fense fense mum. Ok. A yewna, yewna. Faala mi heɓaali dey ko. Neɓata. Ah, maɗɗum jerɗo ɗo woni paggal ɗi, ɗi waɗi ɗi. Honno wayi? Eh, an kam noon jooni. Noddira Monsieur Diallo. Eh, Monsieur Diallo. Ko min ɗo. Mi faala ya yananan ɗo ɗen dongal an no ari ka gar voiture. Hara non a neeɓaali, yandi fii Alla mi jeejiima. Sa hewti ka gar voiture Conakry ɗo ɗen. A taway sofeejo on no gaari ɗon ɗen. Min honno mi nodda mo, mi jonna mo numéro ma on. A faami? Hara kanko o noddete. Je préfère yo jonna numéro makko on. A waɗi ɗo jogi ɗon. Na mi yawɗo e ɗumannagol, ɗon anndi hay ko gaare alaa ɗo. No ɗumannorɗa? Ino ɗo numéro on. Mi hewtirɗa nodda. Ene. A nani? Kono jokkuɗon ɗo. 50 000 ɗo ko mi jonni. A jonna mo, o jonna ma dongal. Ne, ko golle on wonɗon ɗo, ƴettindirgol numéro. Kanu goy jaaji. Accim lanndo ma. Mbi jooni mi nelata kadi chauffeur jo on. A nelay mo woni? Si juuti laaɓay. Nani? Si juuti laaɓay. Awa ɗum ɗo wonay woni muraadu de. Ko chauffeur yaagal addu ma. Ko ɗum noon ko chauffeur yaagal. Si mi neli mo, a neli mo, ɗum ko honɗum woni ɗum? Si haaju ma no nel ko ma nelay mo woni jaajan kadi. Si Ɓeydo e ɗum. Yehi adana lan dongal angal nan. Hara no a neeɓaali, yandi fii Yalla. Taw naɗantena yeeya de, yandi fii. Adana yan tun min dongal ko min numa ko. Aw. Mo yaltinta lan golle ɗe, min ko golle an addi lan. Voilà. Action. Baabi. Na. No hayfi? Yettude Allah buy, baaba. Yo, golleeji no yaha? Ah, alhamdulillah. Famille on, ɓe fof ɓe jam toon? Ɓe fof ɓe jam. Allah jaaraama. Ɓe salmina on ga buy. Yo. No hayfi, baaba? Ah, yettude Allah no hayfude seeɗa seeɗa. Kono no ronku ɗon lan haalande on ara e gaaɗen hannde. Mi yahayno, hara onon on déplaçaaki. Kono mi wayri arde. Ɗo mi tawi hannde. Ɗo mi taw arde gaaɗen. Mi darta on. Aray, meɗen ɗo, baabe, meɗen ɗo. Ah, yettude. Ɗen e jam, alhamdulillah, barkiiji Allah e barkiiji mon. Ɓe weltani on e siraaɓe. Weltanden Allah. Fota. Illa ƴettuɗon o ɓiɗɗan heɓi ɗon, ɓe wi alhamdulillah. Ne. Ha, ko noon, ko noon. Musidal ngal toon fof no du'anaade no weltaade. Ko noon. Gerde few, ɓeyde wakkilaade nani. Awa, awa. Ɓe weltani on fota, eɗon dankani ɗan ɓiɗɗan o. Ila o naati kam on heɓi hannde. Ah, meɗen wi alhamdulillah to no ɓuttani men dokko. Awa, ko no hawriri noon, ko ɗum toriɗen Allah. Woni wono yaade tun. Yimɓe ɗo jaɓe amina. Awa. Allah waɗa barke jurriya mum on fof. Allahumma amin. Nayi. Awa, ɓe itti ko ene? Ɓe itti ko. Mi itti. Ah, problème alaa ɗo. No hawri. Jooni, haray hannde ko dimanche. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Hannde haray ko dimanche. Awa. Min, la mari ɗo kam yahata. Lamine, naboɗa ɗon ɗo talanka Ibrahima ley to nani? Acci ami itta kooƴe taw ka ko Yaha e woni si en arti a ittay kooƴe. Aïcha. A naatay ka suudu. Si a naatoyi. Si tawi ɓe fokkiti mi araali, a ndaaray ka mbuɗɗi won ɗon. Ndarnaaɓe ɗon paasi. A nani? Baabe ngaray, mi waynike on. Awa. La ngarde. La yaade ɗo yirgol ɗimmojo. Ay, barka Allah. Barka. Allah lontina on. Ko noon, ko noon. Problème alaa. Ko en gootum. Aray, en on say si Allah jaɓi. Awa, awa. Awa. On jaaraama, albarka buy. Moodi ma ɓe ko makko ba. Ah, baaba. Ɓe no waɗande oti ko men yiidi wo ko be mbuɗi tun. Oti no weltani. Alhamdulillahi rabbil alamina, baaba. Goɗɗo ko heɓanto ɓiɗɗo ko fii si taara on ti heɓay ko wallito mo ñande on ni o wawata kan kadi ka. Pellet ko ɗum ɗon dey, ɓe muññagol nani. On jooɗi ɗo. Jam tun. Naam. Wo ko honno kadi? Ah, mais wo position boobo no normal. Wo dans un mois, une semaine kadi mi yahu. Un mois, une semaine. Kadi mi yahu. D'accord. Problème alaa. Haray lan jooɗi ɗo lan golle seeɗa la yaade. Awa, min kala yodi mboɗɗo koy ko seeɗa wonkini. Awa. Nan goy jaay. An kadi mi wolanii ma haa mi ronki, min ni ma ta arɗo ɗen e gollugol, an e ndu reedu ma. Mi wolanii haa mi ronki. Laabi jooni mi wolanta ma, sabu ɗe golle ɗo an tigi ɗa sutti no wawɗa ni ni. A waaway ɗe golle ɗo arani ɗo ka suudu ga. Ah, mi ñaami tawi yo mi walle tun ɓayɗa gollude ɗum ɗa ɓaawo. O seedu e ɗum. Si ko mi wawno ni an kadi kan gollayno ka. Jooni noon si an ɗa sutti no wawɗa noon. Min ni ma haa mi ronki, mi wowli haa mi ronki, ya accu gollugol. Kono no woni sugu ɗum? Jooni yaafo, miñam, yaafo. Nani, hannde kadi hay huunde mi gollay. Hay ko mi joɗɗini kon ɗo a ñaama. Addu ɗon mi naɓoya, mi ñaamay. Hay la faɗɗitande ma pileeti wey. Goɗɗo ɗaɓɓiranta ɗi honno ɗi mo ko fii yo heɓu mo wallindira, sugu ɗum ɗo fof muɗum min kadi mi gaynay. Yaw fowtoɗaa ka suudu. Mi yahay toon jooni. Ami gayna ɗo heña nani. Awa.